ajazar kullal wara Allah kine laaro sallallahu alaihi wasallam o meeɗa haktade o meeɗa ñittade o meeɗa fiñde o meeɗa ngodde o meeɗa hoynade o meeɗa lemnumnude kanko khairul mursalin ajazar kullal wara kanko nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɓuuri hawnade o meeɗa lelade o ɗaani haw watti harde kanko rasulullah laka mujizatun ajazar kullal wara waɗi kanko seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam gandata ko ɓurɗo ganda Allah ala mujibi so wona nelaaɗo Allah rokki nelaaɗo ko rokkani hay goto khairul mursalin amadu laka mujizatun ajazar kullal wara nelaaɗo Allah kawisaji ɗi o jogui a wawa haalde a wawa haaldude ɗum waɗi ceerno boy wi ndew maaje ɗe fof mbatta dakaji gomba leɗɗe ɗe mbatta kuɗi leydi ndi watta kayitaji funde nde fo rendi ma haala ha gaynata a humnade ɓuuri ɓurde windere khairul mursalin amadu ajazar kullal wara nelaaɗo Allah guila o suwa ara ko ɓuuri hawnade guila o arani aduna ñande Allah yiiɗi wadde aduna nde o yiiɗi wadde kala hunde o yino jirmi fewnude kala hunde mbanmi composé koye annoram guittumi annore ne joƴƴimi woni nelaaɗo Allah wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nurihi nuran no waɗi Allah subhanahu wa taala wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nurihi nuran nabil alamin Allah woni leydi ala asman ala aljanna ala jeewol ala funnange ala hirnange ala hay ala Allah itti annore mu tagi hen nelaaɗo Allah khairul mursalin ajazar kullal wara mamadou he rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko noon ɗum hawnima de holko waɗi ɗum nde Allah tagi seydina Muhammad annore ɓolde duuɓi temedde joyi ujunere annore ɓolde leydi ala asman ala nelaaɗo tan e Allah haydara wooda nelaaɗo waɗi Allah subhanahu wa taala Alhaji Malik wi nelaaɗo men fa qudratun minnatun min qabliha izamun wa rahmatun wa sa'adatun limuslimi karamatun ba'daha fil addi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi Ablaye Kante dar ɗon fala tahimi oto wem nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko ɓuuri hawnade ko ɓuuri yurminade Allah wi nangumi ruhu nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam mboɗon mofti ɗum mboɗo ndaara annore nde ha ɓoy nangumi annore nde ɓeddimi hen ruhu wonti ruhu duuɓi temedde joyi ujunere annore nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam waylima no ti wonde annore woni ruhu en huccite Allah ha ɓoyi Allah wi an ruhu nelaaɗo fus ruhuji ɗi jaltema ruhu nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam daddiri dendagal ruhuji ɗi fof jalte ruhu nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam Alhaji Malik wi innal awalima aliha wa saafilaha asiatun ɗanata min afdalin nasi ɗum waɗi kanko seydina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko ɓuuri hulɓinade ko ɓuuri hawnade ganda kanko ummidima Allah to woɗɗi ɗum waɗi o wi ana min Allah min nelaaɗo gummimi koto Allah wal mu'minuna minni dendagal julɓe ɓe gummi ko min nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam